Page 424 et 425 tafsir al-Qur'an de surat 33. Tahiyatum hiwrandu mabbe ndo yawma yalqawnahu nyande be hawroy Allah salam ko assalamu alaikum wa adalahum amarani be ajiran joddi kariman teddundi ya ayuhan nabiyyu ko yanabaji Allah inna min arsalnaka min lima shahidan ko asede wa mubashiran ko aweltino wa nadiran ko hulbino wa da'iyan ko anoddo ila Allah faade ka Allah bi edene edunga e makko wasirajan ko apitilol muniran jalbungal wa bashiril mu'minin weltinir gomni be bi en Allah monde no wodani be min Allah imode ka Allah fadlan bural kabiran maunungal wala tuti'il kafirin wata dofto heferabe wal munafiqin enafkim wada terto adahum lorraji ko be lorray makko wa tawakkal ala Allah wa loraka Allah wa kafa billahi alla yuni wakilan holortedo ya ayyuhalladhina amanu kono e gomdimbe idha nakahtumul mu'minati si on jombire ube gomdimbe be thumma talaqtumuna refti on accitibe ne qabli an tamassuna ko adi on memondirde ko memande mbal ndi won ko fanda wana salmondirgol haray ben don famalakum ala la tanaki alayhim edo mabbe min iddatin immorde edda tata duna mo konto to haray ben don on joddinta be edda so wi on accitibe ko be mo be habana sabu edda ko wadira ko fiyo be joddon ha ando si tawi woni biddo no kande reedo mabbe dulle don biddo ala ba yidaka taw ma fi jo si tawi be weli tay on kono si tawi woni o mettiti mo yidali haray tijja kande o welutuma famatti wona ray non dakmitebe mana okkorebe seeda wasarrihuhunna serton mabbe sarahan jamina sertande labande harana piya dampa ma wada mo tagu manse ma yalta bonna inde makko no ya ayuhan nabiyyu kayo annabajo Allah inna min ahalalna laka min daginanima azwaika sonna be mabe jombuda Allah ti ben ataitahu be jonnuda ujurahunna tingiji mudum wa ma malakat yaminuka e kala kordo ma mo jeyanda horema mimma afa Allahu alayka ko jeyado e ko Allah okkuma wa banati ammika e bibbe bappama wa banati ammatika e bibbe yaayma wa banati khalika e bibbe kawrabe ma wa banati khalatika e bibbe nene ma mawdo nene ma to soko Allah ti ben non dey sarti on hajarna harako be feri ma ka wondude e maada be wi makka be ari Madina wa amratan e kala sonnaji mu'minatan gomdindo in wahabat nafsa so jetti hore makko okki lin nabiyyi annabajo Allah in arada an-nabiyyu si annabajo Allah kadi falama an yastanki hande o jombatamo bi maana kala sonnaji okkudo hore mun nelado tay kadi o weli nelado hawrani nelado khalisatan laka attention ko hertenana dum ma antum min donil mu'minin ko wori gomde be hedetibe mi Abdullah kala mi tawaka yo faberdo ono wonbe lanjentade on tawaka ko nelado tum khalisatan lahu qad alimna gomdi meden andi ma faradna kon komen farli alayhim edo mabbe fi azwajim fi sonnabe mabbe ben wa ma malakat aymanuhum ben be wejeti kanyame mabbe likay la yakuna fi watalatu alayka edo ma harajun bittini wa kana Allah allatika ghafuran ko yafradu rahiman ko yurmetedo wayliten torje ida rutta man tashammo yidda min hunna mabbe watowi ida poda banna ilayka faade man tashammo yidda yiltindirgol buyno don firo buyno don on nodday ka numéro téléphone ji wa mani batagaita kala mo dabbutuda mimman azalta immorde ben be pottinoda tertinoda haray kadi fala juna alayka bakkat fakima dalika ko dum do adna burata battinde anta garrande nyibata ayunhunna gite mabbe de wala yahzanna rabi sunaki wa yardayna be weltora bima taytanna konko okkordabe kulluhunna be fu wallahu alla ya'lamu andi ma fi qulubikum kon kaberde mon wa kana Allah alla latka aliman ko andu haliman ko munnido haraynon la yahillu laka daganaki madde an-nisa'u sonnabe go min baadu bawo bedo fes wala an tabaddala wana kaninde wattitata bihinna e goddo e beedo min azwajin immorde sonna jogo walaw ajabaka haysi hawni ma welima husnuhunna ngadi ben hedditibe ande kadi lanni illa ma malakati yaminuka si onara ko be jeetida ben kanyama ma kordo dum don ko nebuda hebude da wawi wadde bengo wa kana Allah ala lati ala kulli shay'in do kala hunde raqiban ko jewtido ya ayyuhalladhina amanu kono yogomdimbe la tadkhulu wa ta'natu buyutan nabiyyi sudu cuudi annabajo illa yu'dhana lakum sona yana ne don sinaton ila ta'amin faade nyamete ghayra nazirin harakadi wona on wonbe daarde lajjo ngita ina humiranji makko din kandir suudu walakin skuni idha du'itum sunnadama fadkhulunate fa idha ta'imtum sunyami fantashiru shakita yalton wala musta'anisin wana watawunu e ittorobe wula don li hadisin yewtireji ton wono udutugol pake mon hala on do mobe yalton no mari sababu nuzuli goyi inna dhalikum ande dum do mon fow kana latike udin nabi an lorra annabajon fayasayi minkum kono kankum hirsude halangol on dum
wallahu alla la sahi kanko o hersata min al haqqi wolugol gonga dum ko golle makko e da sa'altumuhunna e kadi be ngoli makko di so landoto be mata an fi mirahu fasaluhunna landebe mi wara hijab ne baaw hedo dare on say ayatu hijabo jippaki taw zalikum ko dum atharul burata labbinde li qulubikum berde mon wa qulubina berde mabbe den wa ma kana lakum hanana on pes e sobe e sama kala an tu'dhunde loroto rasulullah ina laado allah wala antanki wona kadi nde jombaton azwaja be ngoli makko din ye min baadi ba makko abadan poma andi hari no wodi goto e sahababe fibunodo sinel hado fatika o jombaynene Aisha ya lawolde inde makko ko do wadi si aya go inni to wa azwaju ummahatuhum be ngoli makko din ko nene mabbe goy a do kado inni hana nde be jombata be ngoli makko din dum fu sabu nuzul ko fi on goto inna dhalikum ande dum do mon kana latiki inda Allah kal aziman ko mawnu dum en to bidu son fenyini sahabajo foketi modi ko no dum andori Allah wi no en to bidu son fenyini shay'an goddum kande aw tukfu ma sudi kande berne mo fa inna Allah fo e mon kana latiki bi kulli shay'in kala wanda aliman ko wandudo eno numéro téléphone ji de musibbe julbe 628 60 53 09 Selcom même numéro Intercell même numéro Setel